أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummantore julɓe fulɓe wondaɓe ɗo ɗen e heɗitotoɓe min e gonɗon fuu min ɗon silminano en assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wonɗon hande ñande amde 13 lewru korka hitande 1445 egguki annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam iga gelle makka hoti madina fototirde ñandere 24 lewru maris o bo mi en mbiyen lewru mboy hitande 2024 limgal Gregoriya dañeki annabi Isa alayhi salam kenya en ɗonno nder suratu yusufa nder deftere meɗen senide en jangi aya ka 54 fotal jotta bo en ummoto e dow aya ka 51 قالوا تالله لقد أثرك الله علينا وإن كنا لخادئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين قالوا تالله لقد أثرك الله علينا وإن كنا لكادئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين en ɗon inaare jomirawo ɓangiɗo ceniɗo hokkata en habar ko fe'i hakkunde annabi yusufa alayhi salam e sakiraɓe maako ɓawo ɓe pampamtiri ɓe keɓtidiri joni kam ɓawo torra fe'i ka soreki yolleki e ɓundu warki gelle misira mana hadaneki ko waɗayi haɓɓeki ɓawo ɗon kadi bo belenga lammineki ardineki waɗuki aadilaku ɗum fo majum ɓawo ɗum fe'ake kadi jon kamɓe anditi sakike maɓɓe anditiɓe kalu se ɓe gi tallahi ande min kunorake Allah laqad asaraka Allahu alayna jomirawo ɓurnima dow amin ɗunni faddalaka alayna ɓurnima dow amin ɗunni bil mulki wa gayrihi nda laamu nda jawdi nda kay jomirawo bo hulema komin gaɗi ɗum fuu majum ashe ɗum nafata ɗume ma ɗum helata ko hoddirore jomirawo hanjum woni jande meɗen ko ashe ko ɗum waɗi ɗum fuu majum ɗum wawata ko helaki ko heddirore jomirawo hiiti mo kaɗɗo hausajo e giwol mako e inda sauran rayuwarka baka kasa isa rabonka baka ƙetare arzikinka inda sauran rayuwarka baka kasa isa rabonka baka ƙetare arzikinka wala ne shaloroɗa risku maɗa ko jomirawo hitanima heɗete bo ne gaɗɗa fu sey to heɓima ni noon wonte way keɓen imanu e dow ɗon wala goɗɗo mo feleten e dow ko heɓi en ɗum jonde duniyaru ande ɗum hoddirore jomirawo wardini en e dow nde gontirɗen en torakino mbiɗen hande ɗum jo'ini en woɓɓe jo'ine sumamuro woɓɓe dañe wuro borno woɓɓe dañe ɓokkije woɓɓe dañe bubarije woɓɓe dañe katangaje woɓɓe dañe baferi woɓɓe dañe bazati wala faɗɗuɗo kobo mum e dow noon jomirawo hoddiri hiiti noon ɗum waɗata noon bo ɗum waɗi to kuuɗe meɗen luttuɗe ɗe fumaje bo noon ɗum noon o waɗirta ɗe ñammaɗa e yarmaɗa e humturuma e komi e mako ɗum woni sadde wonde ta yi a yurnoto darane ɗum wontiri sey a hultojima to hay way a jooɗoto dara ko ñamata daga ɗo ko yaari mawri sey kultora amma bo nde o waddunoma daga rowani o salinte mawri ɗum noon ɗum ni on kuuɗe mako komo hofdiranma a heɓa heɓete sey to a heɓima ne gaɗɗa fu nda ɓe ɓe durwi ɓe andi ko koyɗol ngol firigol andi jomirawo mana fondi ɓurnukimo e dow maɓɓe to hamɓe bo ɓe durwi uuki noon ɗum towa ɗo ɓe uwi ɗum uwaki ba uɗo ɗoydi wa in oye mukaffafatun ay
inna minon kenan kunna min lattake lakaɗi'ina wofuɓe min boofi min gaɗi bohol asimina min zumbi fi amrika fi maɗa fa azallalna laka ko fa azallalna laka min torrima joni bo nda min ɗon emin jamkinanoma qala hakike maɓɓe kadi to ɗum anenno kan nana tagu ɓernde muɗum metti fu itata ndara eɓe keddima yafatako ko qala mo i gaba heɓake mana irni jolloyam e ɓundu soroyam fu itami kulo awa namin ɗo kam qala mo i la tasariba ay la utba alaykumul yawma hande ka wala felore wonde lutti ɗon to moɗon kasahu bizikiri ɗum hendiri hande ɗo li annahu mazannuhu ngam e ñandere nden ɓe tammino kadi nana ɗon ɓe tuubi mazannatu tasribi ngam ñandere nden o ñandere wonte feleki maɓɓe ay on andi ko gaɗan ɗo yiya gaɗɗon kaza gaɗɗon kaza hande kam wala goɗɗum ko woni dow moɗon yawwa fa gayruhu awla amma ñalɗe luttuɗe ɓeɗe gaɗuno na ñanden ba ay ɗe ɓurima ko oy hande kam on ngala felore nde ma dow moɗon on andi ayne ka olwira ko mana mi yafanake on ko sali fu jonte hande kam mi yafanake ma to tayi hande kam ɗum way wodi ko nanoɓe nana to keña bona e janggo bona kono keña bona e janggo bona ta yafanake an hande hanjo o a ɗum inditiri hande ɗum tinde hande pottal ngal feƴƴi hande ɗum indi hande amma tana hande ɗum ɓurima handuki e wi'iki mi yafanake ma ganna hande ka wala ma ko ɓe gaɗanimo keña ni ɓe gaɗannomo goɗɗum to shikenaji to ɗum indi hande amma bo kadi keña ɓurima handuki e yaafeki yagafirullahu lakum jomirawo yaafano on wa huwa arhamur rahimina konte kinnotoɗo ayya qabilu tawbata wa ya'fu anil muznibina an konte jaɓo tuubu kadi bo yaafano zumbuɓe wa min karami yusufa alayhi salamu annahum lamma arafu qalu lahu woni daga nder karamci an ko annabi yusufa nde ɓe anditimo ɓe mbimo innaka tad'una bukuratan wa ashiyan ila ɗa'ami ande wonte noddomin bimbi e ala sarafaki e ñamunda wananu nastahi minka la lima tuqaddimu minna min nana shemtuɗum maɗa e dow ko gaɗantamin kullum faqala inna ahla misra kanu yazunnuna ilayya yanzuruna ilayya bi aynil ubudiyati wa yaquluna o ay min ɗon ma de on suddiyan asiri de yimɓe ɓe gelle ɗe ɗenɗen ɓe humaɓe ne ɓe dartirta noyan de way on jeeyaɗo laamiɓe de ɓe anda min ɗon ma joni banda ga warki moɗon ɗum andena min mami ɓi goɗɗo wa yaquluna heɓe mbi subhanallahi wa yaquluna eɓe mbiya subhanallahi man ballaga abdam ko owa bi abi ishirina dirhaman ma balaga to ɓe bolwa ma gelle misira ɗo heɓe mbiya hande seno e tabbitani jomirawo ɓanguɗo daraja jeyaɗo shoraɗo dinaruji dirhamuji 20 laamu hande ne o yaari ni kai wala qad sharrabtu bikum min bo nde garɗon joni mi heɓi daraja wa azamtu fi uyunihim joni mi mawni e nder wa azamtu fi uyunihim mana wa azamtu ɗum ni wa azamtu mi mawni fi uyunihim e giiɗe maɓɓe hayso alimu annakum ikiwati ɓe andi joni min ma mi woodi sakkiraɓe ashe nami jeyaɗo wa anni min hafadati ibrahima alayhi salam ɓe andi joni min mi nder ɗon nder taniraɓe annabi ibrahima nami jeyaɗo ba wa sa'alahu an abihi kadi annabi yusufa ƴamiɓe to habar baba meɗen fa qalu zahabat aynahu gite mako kan dilli joni kan o ɗuuɗa yiki sosai fa qala kadi anjo annabi yusufa wiyata اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبيات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين ولما فصل العير قال أبوهم إني لأجد الريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبيات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون
jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi annabi yusufa sewi ɓe izhabu bi qamisi haza dillide e toggore an nde wa huwa qamisu ibrahima ere wonte toggore annabi ibrahima allazi labisahu hina ulqiya fi nnari nde o ɓornino wakkatire nde ɗum wimo e nder hiite mama mako tonno kana fi unuqihi fil jubbi hayre wonte e dande mako wakkatire nde onno nder ɓundu ndun ɗon wa huwa min aljannati hayre ɗum toggore aljanna amarahu jibrilu bi irsalihi malaika jibrilu umri mana ɗum umri ɗum yaranimo nde wa qala inna fihi rihan wi e nder toggore nden woodi hendu la yulqa ala mubtalan illa ufiya mo goɗɗo jomirawo jarrabori e ñaw goɗɗum fu toni ɗum wudinani ɗum toggore nde sey hoyra ɗon e ɗon to ni nani kenagol mari ni sey hoyra zalika fadlullahi fa alqu to en jeyi shakkinede ala washi abi e dow yeeso baba am yaati yasir basiran o warta gi'owo cor watuni be alikum gardaniyan e leñol moɗon ajma'ina on fuu to ɗum lutta goto ande kam kadi e kan anda garto en leddi misira en fuu meɗen wa kanu isnaini wa sab'ina ɓe jaari ko yaari ma'ana mutum 72 ma bayna rajulin wa imra'atin hakkunde gorko e debbo wa qila 73 gongol wi'a 73 fa arsala lahum mi'atay rahilatin o nuldani ɓe gabbanteji temerre wa kanu hina karaju min misra ma'a Musa kadi ɓe jooɗi e misra har zaman annabi Musa kadi annabi Musa zaman muɗum yimɓe gelle tefti gelle mum en kiɓɗanko en heɓe jabti laamu kadi daga jungo ɓen ton hamɓe banu Israila waroyɓe jaɓi laamu eta sanade annabi Yusufa hanjum woni ko feƴƴi hanjum wonte hawre nden ɗon mawde ɓe tewata heɓe fartiɓe e gelle ɗen tawa ay on hoɓɓe garɗon joɗani ɗon min e gelle tetuɗon laamu amin daga Yusufa shekara 800 fa shekara 800 e fe'aki majum e hakkunde ɗon kadi hanjum fir'auna en iri ɗum noon ɗum waɗi ka campagne ay ɓe hoɓɓe ɓe ngari ɗo ɓe ngari ɓe joɗani en ɓe laami en ay ɓe damoraka en ma e dabare kaza kaza ɗe heɓe ɗali gelle ɗe to e noon ɗum waari har ɗum wardi kadi mo qissa annabi Musa alayhi salam ajma'ina on fuu moɗon walamma fasalatil iru wakkatire nde settewal ngal seedi e gelle misira bo karajat an arishi misira wurti daga karkara mana galluji misira qala abuhum baba maɓɓe toon kan ana leddi iraqiyanum bo sey wi'i liman hadara joɗodiɓe e maako min banihi wa auladihim taniraɓe e ɓiɓɓe maako ɓe mo wondi sa'ire nden ɓe e bo dilloy moy kay inni la ajidu riha yusufa hande kay mi nana kenagol yusufa wa e fiya fa jama'a dottijo nawi e jooɗi gitte gi'ata sosai nden gi'a a nana kenagol yusufa joni yusufa mo kendirɗa e muɗum shekara 30 to na annabaku woodi ko watta ɗum ay ɗum wahayu ko jomirawo nulanimo aw salattu ilayhi assaba hendu saba hayru wonte ko waddanimo mana kenagol ngol hendu saba hayru wonte hendu wato ittiroru inare e ndiyam ɓuri ɓadoraki on e ndiyam ɗuɗɗam ɓuri ɓadoraki on fu hendu ƴittoru ta toon hayru wonte hendu weelndu joni anen ɗo wala kenel garoyel nanen belɗum bano ɗum yande ruynoyande sako bo nde ƴitti fombina e duniya ɗum waɗa simil tagunana ha waɗa santi waɗa haala on gokkon ndu ɓuri welki ngam fombina hirnaɗo ɗon teku ɓuri ɓadoraki amma ta fayi funa wayla ɗo koke e a heɓi teku e a yehi Mediterranean Sea ndiyan chakajan gonɗan hakkunde ma abun nan lesdi Turai e lesdi Afrika ko bo he a yehi Maliya nden da keɓa ndiyan ɗuɗɗan ndiyan Chadi en lintatake e nder ndiyamji duniyaru kanawo ndiyan goɗɗan ɗuɗɗan ba kay hatta juggol Nil ma e lintatake e nder ndiyanji ɗuɗɗi ngam ndiyanji ɗuɗɗi kanto ɗum artiri won ndiyan goɗɗan ɗum wiyata Pacific ndiyan ɗan hanjam woni hakkunde leddi Japan e leddi Amerika ta ton funa nden he woodi ndiyan ɗan hakkunde men e Amerika ɗo daga Lagos ko yarata Amerika hanjam bo eɗa ndiyan Atlantika to woodi goɗɗan bo wiyeteɗan Indian Ocean mana wurgo ɗum India hango bo daga gaɗa Afrika ɗo ko yarata India kadi ɗon wanje wonte burle mawɗe iri bano Maliya en Dijila en Nil en fu ɗe famari
amma maliya ɗum fu wima famarum ɗum fa jirgin sama e waɗa yaadu minti 40 e nder ɗon e dogga wurtaki ɗan re'ayi ɗan hango te famaro ngon min ƴami goɗɗo e ɗo e ɗuɗɗum e Kano ko e Sudan Airline min mbi ɗo yaaki Azare kan jirgiwal jippo waɗa e minti 16 e shiryaki ummaki magal e yahuki magal e jippaki magal minti 16 ngal waɗa no to e nanda kadi e nder Maliya bo ngal waɗa e minti 40 e ngal yaha ɗum ɗan seɗɗa goo na ɗan seɗɗa amma ɗallintatake ma e nder ndiyanji mawɗi ndiyanji mawɗi ɗin daga Pacific sey Atlantic sey Indian Ocean to e ndiyan ɗuɗɗan heddiri on fu e gonɗon fu to hendu ƴittoruta toon hayru warta welndu jon ay to ndu fuɗi ƴittuki hirna ko fombina ɗo ni to a nanay belɗum nden bo kadi duniyaru ɗum bo joni a yeeyi ɗum toɓa aranma en giya gabar bata kal ɓisugama wona no sabo ngam ma to ni ɗam ndu fayi ɗo ni to bo ndu lewnay to ndu lewni bo inchallah ɗum heɓa iyende giya ndiyan toɓi amma to ndu ƴitti ɗo yaadu nun do ɓadaki collawal ndu hoƴoɗota e nder Nijar ya duniya o ngam ɓalwi kurum o meɗi yo iyende ƴitti hirnade waddi mana nduuɗi ɓaleri ay ɗum meeɗa ko mina ma heede to nde zagoye iri ɗen ɗo gaɗoje bano ɗum silmol dillitira amma itta hirna e waddanma hendu ɓaleru e wala to an jote rihu saba hendu nun ɗo welndu ndu to ndiyan ko iyene nden waɗi ko nde waɗayi ma nde ƴittita bombina hirna ɗo enana duniyaru e weeli kenel e weeli to hayru waddani annabi Ibrahim annabi Yaquba habar wigo nda ɗon annabi Yusufa e warta bi iznihi ta'ala amma e dunga e jomirawo fa masirata salasata ayyamin ɗum yaadu bano jahargal balɗe 3 aw 8 aw aksara ko bano yaadu balɗe ma 9 ko ɓuri ma dey lawla an tufanni duni bandaga on fewnayno on andi anon taniraɓe joni to mi wolwi henga ɗon kayiki na on non bandaga gi on na on nonni tafnido an jonte fewnuki ko bo johuki lattino yan johiɗo an jonte ɗo o fastitiringol no ma to sappi huni to juho yangi o yanka e lalle dottijo o kadi kam ba o yejaki la saddaktumuni bandaga noon no da on gonɗinino am min ko nanaymi ɗum mi andi lalle Yusufa e dow atal قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال لم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين يومرا بانجيد شني دوي قالوا سي جودي ɓe hawtade e maako tanira hon nden kadi e ɓiɓɓe woɓɓe ɓe jahayi qalu lahu ɓe mbimo tallahi wallahi de an ka innaka lafi dalalikal har joni aɗon nder bohol maɗa arandewol noon baba hoyrayi har joni Yusufa noddata gaɗa shekara 30 min ifradika fi mahabbatihi mana luggiɗinaki maɗa jiki yiɗuki Yusufa wara jaa liqayihi e tammaki ma fottal mako ala buɗil ahadi har e woɗɗaki zaman duuɓi bano 30 shaliɗi falamma o yi an kam mi hokkuma habar falamma an jaa albashiru daga kokkowo habar nde yettini an on o yi way za'idatu ngol wari hangol ma ngam ma ɗume hawtangol e jaa ngol laato ɗume falamma an jaa albashiru a heto lattakeno ɗum fiili mudari nden da laato noon ɗum ɗon kan an jaa albasiru noon ka wontiri bane mbimami an kan daga waruki hanko on ɗon gadduɗo ba albishir ni hanko on te yahuza bil kamisi o wartidi mana e toggore nde wa kanu qad hamala kamisa dami aranno ma hanko on te kosunoɗo toggore nde ɓe foli e ƴiƴam ɓe gaddani annabi yaquba kadi fa ahabba an yufrihahu kama ahzanahu sey mo yiɗi joni mo wara mo seyna baba mako bane o sunnirno ɗum daga nde o waddi nde bo alqahu he mo sakkini nde ay ɗara hal kamisa ala wajhi mana o sakkinani nde annabi yaqubu e yeeso muɗum
fartadda an bo kawai ɗon e non kawai fartadda basira mo wartigi o gite laaɓi tulas hayre ma mujiza woni nder maare qala mo ya alam aqul lakum mi wi'ayno on inni alamu minallahi mi ɗon andi ma la ta'lamuna ko on anda bo iga jomirawo on anda noon mi yi on ay yusufu e dow atal e warta nda bo on gi gite an cur feeri qalu ya aba nastaghfir lana ɓe gi to baba amin yafanamin zunubamna zunubaji amin inna kunna kaɗi'in minon kam min boofi min gaɗi tan قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوي إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين فلما دخلوا على يوسف آوى إليه فلما دخلوا على يوسف آوى إليه يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع قال سوف أستغفر لكم ربي سيسمي تفنى أنفروي جوما إنه هو الغفور الرحيم نان ما جومرا وكانكو أفرو بو أكينو تولو أكار ذلك إلى السهر ودبوي أو سبتني تفنكي بفروي فاكي بكتير غيراجي ليكون أقرب إلى الإجابة غنوطن نمبوري وكتير جاباكي تو أوكي نمي وداني امبلاشنكو يوا وأكار ذلك إلى السهر ليكون أقرب وثبتني تفانكي بفروي هاياكي وكتير غيراجي وكتير ويراكي ليكون أقرب إلى الإجابة غمالو لاتو وانجو وانتبوري باستاكي وكتير جاباكي معنا وكتير جابو دعاجي ebe hoytino ambo anafa ebe hoytino nawa shikenan a jodi on di benday bo andi benday bo mireni har joni a waddai di benday bo a nangu ngada kanafe maada tawodi agogo ndaru wadu timing joni ni ko dum yidi neddo dala nyamuki karfe 5 dedi dala e wakkatire ne 5 kan do biyar don non burta bano mintiji sappo e jewego o yarta no gas ma wete alfijir peccoy gama non neddo to hebi ummake karfe 4 hambe bo be ummo daga ba iri bano 3:30 balni din ma joni kan he hakkilo na undi du yawtoto e dum fowna ba ko na un gaheje dum ba na un gaheje lofe ba bo hayri din ma re hakkilo dilindi fowila joni ni fowila way na di duda sosai on nyamidi jemma hengi a ko lutti dum sedda go ne hore ambol wona mi anon yawa hela to ko wi'eɓe kenyi fompomtuki ambo a tuubini wakkatire jabaki do'a keɓani rakaaje ɗe gaɗata e wakkatire nden ko rakaaje ma tawa daaro a waɗino shafi e witiri ko a waɗi shafi e witiri a woɗi dama ɓedda qiyamul leyli to bo a tabbitini a ummoto ma a wawa ɗala shafi e witiri ma he wakkatire nden amma ko ɗum yiɗi tagu to juuli alkaweje muɗum to hawta e shafi e witiri muɗum ngam to heɓa juuli ɗume ma waɗi ko handi fuu e ñandere nden kam e ñandere nden waɗi ko ɗum yiɗi ɗum waɗa fuu waɗi ɗum tayi ko wodi ko ummi ɓeddi hanum ɓeddani hoore mum amma ko ɗum yiɗi waɗa fuu waɗi ɗum to ni juuli alkaweje ɗen ɗon hanjum waɗi to juuliɗe he juula shaɓi e witiri muɗum to juuli shaɓi e witiri muɗum gaɗa ɗon to heɓi ummaki ɗum ɓesdari kadi gaɗowo geetum bo ɗum wiyay ɗum na heƴi noon haɗum wiyata ɗum heƴi noon amma banda noon kay to ni waɗi alkaweje ɗen ɗon ɗen ni o waɗi shafi e witiri ni geetal kam fuu o waɗingal qiyamul leyli en ɗum e ɗum fuu komi o waɗi ɗum e nder ɗon gamma noon neɗɗo to ummake hengi a ɓedda e wakkatire gayraje ɗon tuubina ɓedda rakaje mum ba ko sappo ko 9 ko 9 ko 4 ko 5 ko keɓɗa fuu
joɗoɗa paritoɗa jomirawo maɗa tubanamo e dow zunubaji maɗa e rammiɗinakima e dow kuuɗe maɗa guete ɗe handi gaɗa a waɗayi toroɗamo ko giɗɗa fuu toroɗamo moltoroɗamo e ko gayɗa fuu moltoroɗamo tefa o renuma e majum a wala Allah goɗɗo to na hanko a wala Allah goɗɗo kokko to na hanko a wala bo Allah kaɗo to na hanko a wala Allah jafantoɗoma to na hanko gamma noon he ɓadditoɗamo wakkatire nden agarabu ilal ijabati aw ila laylatil jumu'ati yawwa ɓeddani en kadi ko bo a'a o sabbitini jabanaki ɓe tefanki ɓe faruwe yaki jemmare jum'are ɗon ma to jemmare jum'are ɗon ma jemmare ɗum jaboto do'aji ɗon ma tagu heɓani kugal ngal waɗata getal hanum bo waɗa mana ko ɗum waɗayi ɗum ko nde hoore ma ay ɗum ɓuri ko waɗa ko ɗum waɗayi ɗum ɗe kan julde farilla on dole ƴayi a juulayi ɗe to an bo amma keɓa mana gongal ngal ɗum waɗayima sosai amma gaɗa getal ay gaɗuɗo ko ɗum waɗayi ɗum getum fa emo jammina fa summa tawajjahu ila misra nden kadi e baaba on e ɓiɓɓe ɓen e kowa da kowa kadi ɓe gurtiɓe faati misra wa karaja yusufa wal akabira yusufa hanum e yimɓe mawɓe gelle fuu ɓe gurtoy ɓe taɓɓiɓe ɗo o yi yusufa wa qala ashabul akbari jemiraɓe habarji hande e jango mbi'i lamma dana yaqubu min misra wakkatire nde annabi yaqubu ɓadditi gelle misra kallama yusufa almalik al akbara annabi yusufu hewol wani laamiɗo on ɗon mawɗono nane tonno bo naɓe mbi en mamo soyti kadi e habarji ko wa arrafahu bi maji'i abihi wa alihi o yimo to laamiɗo kiɗɗo fa jippiɗo hokkimo laamu ɗum na baba suudu mako ba baba suudu mako kam wala haala e dow mana o silmina o silmayi ma wala anduɗo dow o silmina o silmayi fakaraja yusufu fi 4,000 min al jundi annabi yusufa wurto e nder soji en dubu huɗu wa rakiba alu misra ma'ahum yatalaqawna yaquba alayhi salam yimɓe misra ngaɗi iri gabbante mum ne ɓen maggorto to bano habbirde ni ngam ma ɓe taɓɓoyo baba annabi yusufa bi'eteɗo annabi yaqubu wa kana yaqubu yamshi wa huwa yatawakkau ala yadi ibnihi yahuda helati hanko annabi yaqubu emo yaha e kosɗe emo tuugi dande ko mbi'en balbe ɓi ko yahuda falamma nazara ilal kayli wannasi qala nde o yi pucci ɗuuɗɗi nda yimɓe ɗuuɓe ɓeymo ya yahuda haha fir'aunu misra no nda ɗon fir'auna laamiɗo misra wurtoyake hande kam qala laaɓi koyemo a'a wona noon bal haha ibnuka yusufa ɗum ɓiya yusufa falamma dana kullu wahidin min sahibi ko moye baba e ɓiɗɗo nde ɓasti bandum arada yusufa an yabda'a yaquba bisalami annabi yusufa sey muyi hanum artata wolwana baba muɗum fa qala lahu jibrilu malaika jibrilu imo a kalli yaquba yabda'u bisalami accu annabi yaqubu arta wolwankima taw an ɗo ɗum umrode jomirawo fa qala yaqubu annabi yaqubu assalamu aleykum ya mushibal ahzani nden annabi yaqubu ɓadditimo wi jam tabbitanma ya an mo jomirawo dillinaniyan suno anta muɗum ya mushibal azani ya an dillinan ɗoyam ma'ana suno am wakila innahuma nazala wa ta'anaka ko wa ta'anaka ɗum wi'i mana ɓe jippake ɓe gundotiri wa fa'ala kullama yaf'alu waladu bi waladihi ɓe ngaɗi iri bano mana baba taɓɓorto ɓiyum ko ɓiɗɗo to fotti mana e baba wal waladu bi waladihi non bo ne ɓiɗɗo waɗanta baba muɗum ne baba waɗanta ɓiyum mana ɓe fotti fottal iri mana ngal tilimngal wa bakaya ɓe mboyi wa qila inna yusufa qala li abi ɗuwi annabi yusufa yi'i baba muɗum
ya abati ya an baba bakaita alayya hatta zahaba basaruka awoyanino yan har hende giɗe maɗa dilli alam ta'lam anna alqiyamata tajma'una andana wigo en mbawai fottuke dargal qala wa a bala bala bo tabbitina hala gadaha bala hanjum tabbitina hala gadaha bal bo riwa hala gadaha bala hanum bo tabbitina ka mi woyi kam walakin sai dai kashitu an yuslaba dinuka mi huli to dilla dina maɗa wonno e tarbiya ɗum gaɗan mami fa yuhala bayni wa baynaka non ɗum hesenda hakkude an e maɗa e lahira on wa karaja yusufa li liqa'i abihi annabi yusufa hurtoy taɓɓi babam fi 4000 min al jundi bane mbiɗen nder mana lawalawale am ɗon te soji en ujumeje nayyi li kulli wahidin minhum jubbatun min fibbatin kowa e ɓorni mana limsere wonde nde mana shardi warayatu kazzin wa kasbin ɗum o wardi bo mana kowa e jogi tutawal ngal ɗum wari kazzu ɗum inde hanjum ma albarkati leddi mana yaadi goɗɗum wa kasbin ɗon ma ɗum inde yaadi ɗum daraja fatazayyanati sahara'u bihim lasɗe ɗe dow atal ɗe huumaje ɗum soɗittiɗe ɗe mbooɗi wasɗaffu sufufan ɓe gaɗi safuji walamma sa'ida yaqubu wa ma'ahu auladuhu wa hafadatuhu wakkatire nde annabi yaqubu maggoyi inare nden wari mana e inare nden hawtade e maako taniraɓe maako mana e ɓiɓɓe maako nazara ila sahara o ndaari lasɗe ɗen ɗe fumaje mamlu'atan bil fursani ngabbiɓe takotoye ɓe pucci muzayyanatan bil alwani ɗum soɗitti takotoye mana e noneji feere feere wa nazara ilayhim muta'ajjiban o ndaari ɓe o hayɗini faqala jibrilu malaika jibrilu wimo unzur ilal hawa'i to ayi ɗo leddi kenan ndaaru dow gonja fa innal malaikata qad hadarat sururan bi halika nda ɗon malaikaɓe ma jaliri ngam ma seyo ma hande kanu bakina mahzunina muddatan li ajalika ɓe lattake no hamɓe ma ɓe mboya ɓe shuni jisde zaman ngam ma mana dalila maɗa ne mboyraynoɗa ɓe mboya ɓe mballuma wa hajatil fursanu ba'duhum fi ba'din pucci kawtidiri e pucci wa salatil kuyulu pucci ngaɗi ka hijuki wa sabbahatil malaikatu malaika en ngaɗi ka tasbihi wa duribatit ɗubulu ɗum fi mana iri bawɗi wiyata bano mandiri wal buqati ɗum fufini kakkakiho fasara ka annahu yawmul qiyamati inare sey hawti latti bano nyandere dargal ila wa kana dukulu yawma ashura nyandere ashura ɓe nasti gelle ɗen litalaqihim falamma dakalu ala yusufa en garti nder nasti wakkatire nde ɓe nasti jikki annabi yusufa fi madarabihi e jikki heemaru maako hanjum wonte madarabihi inare nde ɗum fiyanimo tanti maako ɗum taɓɓaki baba maako awa aydamma ilayhi abawayhi o mooɓi baba en maako faaki e maako ay abahu wa ummahu aw kalatahu ko inna maako tinde en mbino dada maako soyti ko wa qala lahum o yiɓe udukulu misra fofoɗay udukulu misra naste misra inchallahu e dow muwe jomirawo aminina on holɗiniɓe fa dakaluɓe nasti bo wa jalasa yusufa ala saririhi annabi yusufa jooɗi dow leeso muɗum ngolaamu ورفع أبويه على الأرش وكروا له سجدا وقال يا أبت هذا تاويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا وقد حسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم ورفع أبويه على الأرش وكروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذا خرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم يوم راو بانغي دو شني دوي
وقال لهم النبي يوسف ويبي ادخلوا مصر نستوي جل مصر إن شاء الله دومو جومرا آمين وهلتني بي ورفع أبويه وجئني بابا ماكو أي أجلسه ما معه وجئني بنكور بانجيلي على الأرش معنا دولة سلام السريري وكروا سيب شويوي أي أبواه وإكوته بابا ماكو إدادا ماكو إسكراب ماكو هو بشوي سجد الله بكنمو سجود إنهنائي لو سجودك إريك تراكي هنا لا وضع جبهة ناوي بيلوكي تين دولس دبا وكان تهيتهم نون نون تنو كنر غما في ذلك الزمان زمان دومتهم ما داي بتروني بكنا تاغو با وادي سجدا ngandi do wonde garnoden don daga tonde suratul baqara ma non bi mi ko wanni kowa to jomirawo nananu usjudu li adam fasajadu jomirawo be sujidana annabi adam be sujidani mo to en dum yidi iri sujuduki moydum hulayno nane ma dum sujidanta goddo ay Allah on ko to anko umri bo e do to mo umri dum sujida wodi goddum kadi ko renete ay wala gamano sujidere ne lato ko no e ma وقال النبي يوسف يا أبت هي بابا هذا تاويل رؤيايا دون كان هنجوني تاو تلك معنا فيرو كويدو الأم من قبل غنغنو متون وقت مبكر قد جعلها ربي حقا جومرا غونتني غون وقد أحسن بي جومرا وننيا أي إلي إذ أخرجني من السجن وجدتك غدو wadi ko wajatti ay ko is akarajani min aljubbi no gona no hay wo yatti do wi ayka ne anduda ngadata non dunnita ya fake andi a indata ka ko yawa is akarajani min asjini wakkati ne jomira wurtini daga der kurkuku lam yaqul min aljubbi o yawo de wurtino daga der bundu takarruman gamma o teddina sakirabe mako li Allah yukul jila iki wata ngam tato semtina sakirabe mako wakkati rinde dum wurtini yang e bundu garmi dimdumi nana be do e be nana dum wela kadi ya andi geto non hanu ka wadani dum wana na geta ku ba hanu bo to ummake wadan ma geta ku to don na don ma wa durwe latto den yebbe ko kamma de embol wi do ka wala to ka embol waye do de mimi waɗu geetaku e geeto e na geeto ngam laataaki maɗa an ɗon a geeto to har a waɗata geetaku sey e geeto to na a geeto ba a batotoɗo ko ɗum waɗantama tan yawwa na way a geeto ba anni ko ɗum waɗanma fu amma a watoto ba majum kanjum bo a ɓurayi ngaari kawori ay ngaari kawori dabbawa hanga ma nanga haway kowa amma baba suudu maga nde ñamnayga yarnaga nangiɗa nana henga ƴetta hoore nden dow henga filla hala wati nga hawatamo hanko nga bodi ma e fijire ay fowru ma e fijire kona non en gi shagge kallude amayde juude yimbe ben nyamni jarnide na geto ma to dum wadani dum mana dum wadani dum geta ko hanu ma e wato iri majum tabi'iyyan ma non dum wontiri to gamma non tagudo hanu on to geto nde inde mudum geto to durwa waɗuki geetaku ɗum hanu e geeto e na geeto hu waɗana ɓe geetaku ngam ma laataki mum ɗum hanu yo geeto waɗi hanjum waɗi ɗum yiɗi noon to ayi ɗo hemo ƴatti o jettore Allah tabbitaniyam baba am wakkatire manade ɗum wurtiniyam daga nder mana kurkuku nastumi de ngal warki an gelle ɗe dey o yaa e nder ɓunduɓe jolliyam o hawri ka baba mako yaa wa jaa bikum min albadawi nda jomirawo wartiri on daga karkara al abadiyati ƙauyeji min baadi anna zaga shaytanu ay ɗo ma o tinnani kugal kallungal ngal shaytan ay ko tinnanaga sakiraɓe mako ɓawo shaytan milnino ay afsada wonni bayni wa bayna ikiwati hakkudan e sakiraɓe am shaytan huyngal na um hamɓe ba inna rabbi lalle joman laɗifun o ɗelma hinnejo lima yasha'u ko mo yiɗi waɗuki fu innahu huwa wayata liman yasha'u mo yiɗi fu lima ngam laataki ma hangol ngol firata ko man wiyata to na modiɓɓe ngari tawtilingol e dow noon mammita maki mo sharhi salotongal e dow noon dole o yaygol mawol ngol bima ana man o salake ka e saloɗen ka animma laɗiful lima yasha'u jomirawo ɗelma hinnejo e ko mo yiɗi fuu innahu huwal alimu hanko wonte ɗuuɗa andal jo bi kalqihi e tagle mako alhakimu bawɗo
fi sun'ihi nder kuuɗe maako ndaare hande ne o waɗani annabi yusufa e sakiraaɓe muɗum wa aqama indahu abuhu 24 sana ɓe jooɗodi e baaba maako ɗon e gelle misra duuɓi 24 aw 17 konngol gongol wi'a 12 sanatan duuɓi wa kanat muddatu firaqihi 18 hendirki maako e baaba maako bo duuɓi 13 aw 40 aw 80 ɗaɗɗon awji ni gongol wi 40 gongol wi 93 ma awa wa hadarahu lmautu waade yaalirani hanko annabi yaqubu kadi o maayi fa wassa yusufa an yahmilahu wa yudfinahu inda abihi mo umri ɓi ko annabi yusufa waɗani ɗum wasiya e dow wiigo to o maayi hooca uwoyamo toon jiki baaba maako e woni hanko woni annabi ishaqa kenan ko famada bi nafsihi wa dafanahu sammata ɓe mo yehi e hoore maako hanko annabi yusufa o laamiɗo misra o yehi o uwoymo toon hanko e hoore maako summa aada ila misra o warti misra e nde mo ƴatti ndiyam o nasti toon gelle falastinu toon o yehi mana o ɗari leddi misir kan sarima nden o yehi o uwoymo o aqama ba'dahu 23 sanatan ɓaawo ɗon hanko ma o wari waɗi ɓeddi laamu maako duuɓi 23 walamma tamma amruhu wakkatire nde fii maako wari heewki walima annahu la yaduumu o andi wiigo ko dari fuu wato dole sey to waalake taqan nafsuhu ilal maliki da'imi ilal mulki da'imi to kadi yonki maako sey miili faaki e laamu duumi ɗum har abada woni aljanna fa qala kadi ɗon mo wiyata rabbi qad ataytani min almulki wa allamtani min tawili lahadith فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذا جمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو هرست بمؤمنين رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذا جمعوا أمرهم وهم يمكرون jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi annabi yusufa ɓaawo kadi o ñaami laamu jonde duniyaaru bo ɗum inaare tabakina subhanallah na on inaare tabaki ba walaw ita alfan summa alfayni ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabari ko a rumayno ujunere ɓesda ujunere ñande gode amaye ndu welamma de amaye ndu mettanma de amaye ndu welamma de waade woni ragare maɗa en kulinde kam amma hisukinde bo wala kowa meɗen hulayde amma bo hisukinde bo wala to mamaji en meɗen to babaji en meɗen ɓe fuu maɓɓe ɓe dilli anen bo hollayi noon ɗum en lutti wala jogiiɗo e dow ɗerewol nda duuɓi ɗi waɗata hande na janngona dow noon jooɗiɗen dow hatsari jooɗiɗen en anda anen bo en bedditi en joofiti bano dabbaji joofaɗi joofaɗi dabbaji ladde keɓiɗi to ñaami nga'a heɗi kawta ɗi cutino heɗi cakoɗi faɗo durgol maje kadi wo janngo ma noon kadi wo to ñaami ngota wala ko ɗi mbawani koye maji kadi wo ɗi jaa ɗi ndaara kadi wo ɗi cako bano noon to noon anen ɓen ma to goto meɗen yottake jeen uwe jooɗoɗen shiriw banon hande oya wala jango oya wala jon to on daari jungo a ñaamo ɗo to on sittori duuɓi 20 ɗiɗi jooɗiɗen ɗo dotti en ɓe gondunoɗen ɓe humaɓe on giɓe ngala anen bo to ko bamaji ɗin wara yaalo e hetto en anen bo en ngala ɗum woɓɓe woni ɗon wonde wonde jonde duniyaru men ko matsala meɗen mawɗum hanjum wonte sarde wonde en dulla ye en jejjita e rewigo en ɗalaydu nde gaɗɗen fuu ɗum hanjum waddata en woytuki e dow maaru har neɗɗo heɓa dama waɗuki kuugal gongal ngal na deydey ba amma annduɗo jooɗiɗo inaare andi ɗalayde bo ka e anum ka andina ɗum inaare jooɗaki muɗum ba amma noon ndaare annabi yusufa
o waɗi laamu ɗum o waɗi laamu ɗum o waɗi laamu ɗum amma bo on gi renayimo e waade to woodi adabu at'iya ladabuji do'a ne annduɗa wambaɓe gaɗata non wonte ladabu do'a kifiyomirawo sey a mantirimo a hirliti komo waɗanma gaɗa nden toroɗamo ko woni yeeso ñande ma hokkimin e ɓangal waani an wonte arnimin kosam a waɗi ɗume yeeso woɓe toroto nawa e heɗɗen ko waɗi ka a waɗi salake ko dottijo ɓi dottijo a waɗaninomin jemma min jeehi a waɗi ñalima min jeehi a waɗi to Allah on ma noon o waɗanti sey a hirliti moƴƴe nde mo waɗanma Allah mi yettima a tagiyam a yeɗiniyam a handitiyam nden toroɗa yeeso bo nder adabul at'iya amma na kawai daga warki waɗa kai hokkam o hokkaymo o hokkatamo amma to o siftiniromo ko waɗannomo gaɗa mana holli o gettowo ko waɗana bo handi ɓeddaneki ko wala in shakartum la azidannakum to getti jomirawo mi ɓesdanto mo ɓesdanay on to ta yetti gaɗani he ɗum ɓesdanma to gamma non ɗo nane hande ko annabi Yusuf o yata o rabbi o ay jooma kad ataytani min almulki a hokkiyam laamu mi yettima wa allamtani min ta'wil al ahadith a andiniyam bo firo koyɗi al ahadith mana andiniyam ne ɗum firtirta koyɗi ta'bira ru'ya ne ɗum fassitirta koyɗi faɗira samawati ya kalika samawati taguɗo asamanji wal ardi e lesdi anta wali an wonte keftiniɗo fi an ay mutawalli masalihi mboɗi an fu an heftini ɗum fi duniya e jonde an duniyar to noon bo fi wa fi allahirati e lahira ma tawaffani musliman woni ko o toroto o we'itiri mana induki moƴƴe ɗe jomirawo waɗanimo tawaffani musliman ko tehumi ɗo kam min kan jomirawo kebbinanayam mi julɗo ngam duniyaru nun ndu wala garanti ndu wala sécurité minan ɗo fulfulde wonde ɗo yewa mo ma yawi fu inɗe muɗum nde ayi mo ma yawi fu inɗe muɗum nde ayi kamma noon dama joni ninnin Allah andi inde maɗa jangore e faɓɓiti jangore bo no etammiɗa laataki a wala garanti ma hirki nde gontirɗa noon mataw waɗima a latoto gujjo goɗɗo ƙungurmijo a lattoto goɗɗo mana jeynowo jarowo bal faɗɗowo yimɓe anda ayon kulni ɗum to ɗum ɗon fu kanjum ka en gaddino iri majum ko hanka ma mi wolwino iri maka mimi ta yii goɗɗo e yaada e kosngal gotal a yii goɗɗo e wondi e jungo woto ko a yii goɗɗo e wumi yi'ata an bo ɗerewol ngole jogiɗa wiigo e kosɗe ma ɗiɗi ma yidata e juuɗe ma ɗiɗi ma yidata e gite maɗa ma yidata ɗiɗi aya wala ɗerewol gongol kamma noon nder kulniɗum gonɗa kullum e a hula kamma noon heedo araki jomirawo nde ma Allah reenu ko na en darino balɗe ɗe tonno mbiɗen ay renuki maɗa an kan heƴata hede renuki jomirawo mbiɗen daɗɗon goɗɗo nasta e mota tayare nden tokkakemo nder ladde faɗɗimo o reni hoore mako goɗɗo bo e waali nder wuro muɗum ma mota ngan tufi nasti tilƴi ɗum hanum e ɓiɓɓe muɗum e kore mum ɗum fu ɗum waɗama renayna hoorema ko tuɗo suudu muɗum nasti maɓɓi kam ay kero renuki hoore kam waɗi ko to sai dai Allah renayi to gamma noon nde ma gaɗen ka toraki jomirawo en gettamo e dow moƴƴe ɗe mo waɗani en toromo yeeso Allah an hebbinan min julɓe Allah am kokari ɗum min gaɗata ɗum ɗalɗamin emin gaɗa min gettima amma timmitan min e dow atal bongal Allah am ta jarraba min e ko ɓuri sembe amin tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin hebbinanan mi julɗo kewtinayam bo e yimɓe mana laɓɓinɓe kuuɗe mum en min aba'i daga baba en an annabi Ibrahima Ismaila Ishaqa fa asha ba'da zalika usbu'an modi ɓe mbi o foofi ɓaawo ɗon asawere woore tan aw akasara ko ɓuri noon wa mata mana o maayi hanko annabi Yusufa fa wala hu 120 sana o wodi duuɓi 120 wa tashaha al-misriyuna fi qabrihi faja'aluhu fi sunduqin yimɓe misira heɓe arotiri kowa yiɗi mana hanum wonte jogotoɗo yenande annabi Yusufa e jiki muɗum hanunde jooɗo jiki muɗum ragare ɓe gaɗi ƙuri'a ɓe igga ɓe gaɗamo e nder sundukkiru min marmari ɗum waari mana maadinu ɗum wiyata marmaru wa dafanuhu fi alal nil ɓe jaari toon woylawol nil ragare muɗum ɓe jeeyi ɓe uwimo toon lita ummal barkatu ngam ma barka huuɓa yimɓe ɓen ɓe huna ɗum tawa wuro goto tan jo'inimo ba jani beyhi
mana lita ummal barakatu janibe ngamma sera mayo nil hirna mago e funa hulato wada barkidi barka yenade ma kanko annabi yusufa modibbo e fa subhana man la inqida li mulkihi senan tabbitani jomira mo hanko tan wonte laamu mudum re'ata duniyaru ndu kan gada laamu boddum keba duniyaru ndu welamma ndu diggamma dole he are nyande go kamma non to laamu dum kebda to dum jawdinin kedda to ma on shoka kuma neddo wala ko hirto wala ko nyama wala ko humtira ma nyande go de maaye hayre kan hende wari goddo hausajo na goddo hausajo bo mi tammi namangi ko oy emo tinnina waade don ma mi tammi mi jangi suba muro do wala ko andumi getu mi wi ayka ha onde iyam sare wala der akwati lange siga wala ko lutti ko mi on kago yawa oy tashira sama ta sada do ta buge shawo ya fado karkashin kasa in ta kurdo bata bar su ku da kurkudu ba wanda fa'i do da fiyoyi sa hore do hanun yanoi da jimbiti nder ledde nde tawi iri kurkudu on kon don jehiro gada nde uftoyi kon o tabi ka karfa ta sharbe ayo shin kira na tawa ya zabe kibiya ta tawa ta kebe tabi ka karfa ta sharbe da akwai maguda rabe ai su kuma ma da ba a mace ba kural an ji wata shengal wade moye dali noddalu wade moye dali ndari genderu wondu yamuru sharbidu du dilli har hande du wartai da to wonno suudotobe no aida hande kuma ma en kan da don en nyukkini e suudi inaare won mo andu don kuma ma jomo ma yayi kowa mai wala mo de dalata ko o je tata bota dauki sarki mai hawa da dubun dawaki ga dubun matsara a daki inda ma ta fi kara auki bata bar fanko maras kobo ba anani ko da wari da tawi laamiɗo e suuɗi nda pucci nda ɗum suuɗi mo toon nder toon nde hoosimo joomi jawdi hisayi woy nde ɓeddaniyam awki an jonte fonko maras ko wanum ma hisa hene nde hoosi ɗum nde dillidemo kadi mogiɗa mo de ɗali wala mo de ɗali amma noon on gi hande annabi yusufa en tokki en janga kissa maako nda ɗo metti ɗo weli ɗo metti ɗo weli ɗo metti ɗo weli hande kan ɗum yottake ragare o maayi ko maayi hanko ma hotani joomiko non wonte jonde duniyaaru ɓuraayi nihi ni non ni ne giiɗa nihi ni non ndu ɓuraayi non ko keɓɗa fuu to ɗawkaka maaru keɓɗa to bononda maaru gonduɗa ɗum fuu majum ɗum ɓuraayi ɗum re'a ñandere wore til haala waati Allah reenu Allah hebbinanan e dow imanu ذلك المذكور من أمر يوسف في إنداد معناه خبر النبي يوسف يا رسول الله min amba'il gaybi ɗum woni daga nder habarji birniɗi akabaru ma ngaba anka ɗum kabarji mana birniɗi ga accukima ya muhammadu nuhihi min ɗon mana pilloyoɗi min ɗon nuloyaɗi ilayka faaki e maɗa wa ma kunta ladayhim aya on dano e maɓɓe ma a ladaiki wata yusuf a on dano e maɓɓe ma is ajama'u amra wakkatene ɓe jooɗino ɓe sharwi fi kaydihim mana darwanki annabi yusufa ay azamu alayhi wakkati ne ɓe anni wiigo heɓe jollimo e ɓundu ɓe coorimo wam yankuruna ɓe gaɗa kaɓɓe maɓɓe bihi e maako ay lam tahdurhum a yaalira inaare nden fa taarifa qissatahum akko ma anda mana habar maɓɓe fa tukkubira biha kokka habar ɗum wa innama hasara laka ilmuha min jihatil wahyi ta jiha wahyu joomirawo nuloy faaki e maɗa annduɗa amma noon joomirawo e wondi e maɗa ya rasulallah tawanna ko yimɓe maɗa ɓe makka mbi'atama an wala ko annduɗa an na annabijo an asiro nda joni min kokkima habar yusufa a hokkiɓe habar ɗum nda bo a yaalira inaare nden a wala inaare nden ɗum na um moƴƴe mawɗe kamma no hendiri e maɓɓe ta yeesita faaki e maɓɓe ɗo ɗum hokkuki annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam muñal e dow ma'ana haalaji bitirɗi kalluɗi ɓe mbiyatamo tsaafowo ɓe mbiyatamo ma'ana taalowo ɓe mbiyatamo haalaji ni ɗi mbela mana ɓe mbiyatamo dole ɗi me ɓernde albashariya amma e haala annabaku mako e manzaku e nulaku mako kamɓe keƴaɓe me a ɗume ma amma haala bashariya mako dole o nana ɗum wela ne tagu foti way ayi annabijo on sallallahu alayhi wa sallam nde goɗɗo domiɗo fooɗi metalol mako e wanare mako e dande mako hende nde diidi e waye mo henda sadaka fa
ai henduki ki ɗum nufaki Allah e maki min gi'ai ba adalci e maki ɗum annabijo he yeeso muɗum wayliti ba sharia kadi ko ɓernde mako way mana ɓernde mako metti oy to mi waɗa e adalci min e jomirawo to min gaɗa e adalci sey moye waɗata adalci ay ɗon ma ɗum meyi ba sharia mako ko sallallahu alaihi wasallam وما أكثر الناس ولو هرست بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما أكثر الناس ولو هرست بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون جوميراو بانغي نونكو جوميراو بانغي دو شني دو وي وما أكثر الناس دودال يمبه فولا تاكي o fonda alu makkata yimɓe makka gam ɓe jaɓanayi annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe gaɗanimo domare feere feere walaw harasta ala imanin ko dani a solani ɗum nuɗɗirre maɓɓe ɓe lattaki bi mu'minina e ɓe nuɗɗina mo jomirawo man yahdillahu fa huwal muhtad mo jomirawo handiti han ko tan handitoto gam ma noon an kan anulaɗo ma alayka illa al balagul mubin wala ko yoni dow maɗa sona jottina nulal jomirawo an kan yottintam ko lutti kan ɗum amin inji jomirawo wa ma tas'aluhum alayhi ay nda waltin hakkilo maɗa wala fa ko ƴamataɓe min ajarin barjari gondi alqur'ani e dow ma'ana qur'anuwal ngarangonte alayhi ay alqur'ani longto wiyetego hi gonɗum go qur'anu a ƴamataɓe ɗume ma e dow barjari ma'ana qur'anu ɗum jangintaɓe ta'kuzuhu ɗum jaɓata in huwa qur'anuwal ngal hangal bo ngal lattaki illa zikrum kona ɗum izatun ɗum wa'azu lil alamina e yimɓe ɓe fuu maɓɓe ɗum wa'azu ay feere magal ɗum wa'azu e yimɓe konanɗa hunde goɗɗum en bolwi ka hesiti keña tonno mako weluki magal e woɗuki magal e ma'ana e jagganeki magal ne yimɓe jagganortogal mere naway taguway ay ɗon tammi hande to jaggane nda jangirɗe ɗe huuɗe ɗum mayi e ceede har e jangirga amin nder ɗon hunde tewoyki ceede ta yehi a jangi way keɓa ɗerewol gongol fa a yeeso tefoya kuugal amma e tawɗa bacci e janga qur'anu wala tammiɗo to heññi jande qur'anu dilla e ma'ana waɗoya kuugal gongal mere o waɗata ɗum mi wi en ma mbimi wakkatire wonde ɓe anda ko e baldi maɓɓe woni ma ɗon bo ɓe ɗon bo jooɗi ton haala way nanuki e ngal welani ɓe bo hamɓe ɓe anda ko ɓe wiyatama akko ɓe jangayi ande ɗe anduki lugguki magal akko ma ɓe ande a weluki magal to nanani baccel kawai e jooɗi e tiigi anuma to wi ɗum har ɗalata nden bo wala deftere wonde dursande e duniyaru ndu foti bano qur'anu kam wala bo deftere wonde jangetende nde weeti huɓade qur'anu ɗo en fuu meɗen kowa meɗen hende jangi hande ɗume fatiha nde noye en fuu meɗen joni nde weeti ɗo ko be weetuki hande ma kowa a takayce de jangingol nde ɗiɗi to julɗe farilla tan ma waɗi hende jangi fatiha nde ɗiɗɗiɗi to bo a waɗi rakatul fajir a jangi ne nayi to bo a waɗi shab e witiri kande jeweeɗiɗi kowa jangi fatiha e jemmare nde e tan anen tan ɗo deftere nde nder meɗen ɗo tinde en jangi qur'anu kan tabbas ka tabbutuka tinde en juuli en fuu to en fuu meɗen ay en godi defte goɗɗo moye jangi wonde bo bana irin ɗum jangiri qur'anu ni ay wala ko a shayre ɓuri jangehi kenan kamano to noon duniyaru ta haɗi waɗu kofu gaɗa fastin kawai e nder duniyaru ndu fu noon ndu wottiri ngam mi wi en ɗuuɗal julɓe e nder duniyaru ɓe jaari gotel nder nayyi to ɗum hendi yimɓe duniyaru geɓe nayyi julɓe jaari yebre woore to ɓe fuu maɓɓe hande ɓe jangi suraji ɗiɗɗin nden bo kowa ɓawa fatiha ma nde ɓili surawol gongol to e deftere wonde nde ɗum jaggani bana ni wala ngam ma noon hayre qur'anu nde mana ɗum wa'azu to gonan ɗen walaw harasta bi muminin wa ma tas'aluhum alayhi min ajar a ƴamataɓe mbar jaari gondi e dow ma'ana komin nuloyma e majun hanjum wonte ma'ana qur'anu wa ka'ayyin ashe en ɗon wa ma tas'aluhum alayhi min ajar
in huwa illa zikrun lil alamin ɗum waazu e yimɓe tan ɗum qur'anuwal woodi ko bature yata manual ko en manual han jote to ɓe ngaɗi woyel ngel heɓe ngaɗa deptel gongel heɓe kawta e woyel ngel ta yiɗi omta woyel ngel andande ngel warete he a jangi ɗereyel ngel ɗon ngel hangel hollatama ndane ɗum hukkirta batir ndane ɗum ittirta batir ndane ɗum noddirta ndane ɗum wara to jomirawo bo qur'anu ɗum manual meɗen en fuu meɗen tagdi jomirawo giɗɗo anda tagdi jomirawo fuu to janga qur'anu